sa isa do haspe on anda way on ben sali minani gimi mondo ben sali onara ni tekki hawo ko haba ko e wadi ko lutti ko walwa ka ay jotta on mi wattata ka mi mo be do be be kuwi hama ko be fu ma be be don getta kew ta lappa mi yawtata on dum ko ga lappa mi yettata on mi yerta ke hu ko ha ben sali ben sali o bawo do kugal halla Ventilateur, essuie-tout, climatiseur.